Kolludu yo habru ko dum adidum ko joni ko anke dimi hol ko hesdi handi e indere majji ande gere kewde ene tente ene rajaunde jimen hol gel hen gedel gotel gel burda teskadi so wana l'excellent tunu du senegal ko golli buri halo joko ada habranno e wiidi journal le soleil ayu dum ku energie woni indi mu indi 2021 bonne gouvernance mum ko luddu njumudi modjuri leydi men senegal score tolni day chapandi jetati e didi e dow temedere e ndara fannu mum hydrocarbure kono chapandi jedidi e joy e dow temedere to fannu minye ku secteur extractive senegalais ku ngol woni goulet no holludu gouvernance der hydrocarbure burdu e ndara minuji burdu towde hay leydi gana ku kañum wonno ngar wulindi doy afrique gilay hitandi ujunnaaji didi e sampoy je didi to dagno score chapandi jeegom e jeenay e dow temedere norvege gonno do ngar wulindi e aduno en 2017 hik dañi ku chapandi jeetati e jeegom e dow temedere ko mbaw ku mum pen ku ebu senegal bamti dum nono senegal joku golle mom joku golli son excellence mbu tribune rutuni lanu ko a 320 neo ka sodo nodo ngaduno ku oljo ol jibuni oljo oljo goddo ku holon ko mawdu leydi biyaadu nene heblo mahdi angara mbu ganduda ku milliarduji tati woni angara anneno ko garage avion to nanda dum ala namnu papa alenya to neni dum kono ko wana ko son excellence mo Dakar time su rutuni e bori mu yowdinde darnudi bo usine pewndo vaccin corona ko hesni hen ku milliarduji temeddi jeegom e chabandi joy e joy jogori wadede hen ndaw bunnay kono biddu wonate e rewdu ko lebbi jeenay ku jinda don wiidi so wana journal enquête dutuni do corona bakpudu memdi hay rewmi wadibi madi ala mbu waride nayo kumbilago tongodi ndile zeko gonduni yanti hena ma wono sapoy njenay wadibi edidi muyno nobi ndanyi corona tetaw dedidi pop njarata ko lebbi tati batindi didi yo alla yafo en e hakkeji jibonabe men njibini muynini kono won mbo son excellence won ko holon Idrissa Seck ku gongo wianum kay wana celludu ku dum non observatoire rutuni neno France gile lewru joint bayrudu nenede kono sonko wairani nenede holko halata so wana kombo la suwi yamuri suka bebe ndum badata bloqué commission ngaji di sada siftor di mojjani daro jolo e zowal woni sababu Barthélemy Diazo holidi dum be njabata yaade e sumungoji e saha kaldigal ngal alda e fisie labdu kono ko sonko mbo walfo koti jewi jadigal mum e khalifa wuri woni sababu ko APR mbo journal critique wi woni kay asdi dabri mum yido sumungoji nokuji ha yeso ko lawol kono bakki hikko rewani lawol kumbina go ko sidu koti jewi ko njentudi di mojjani sabim ko nende sawuro sen secrétaire général saems wi njentudundi wawana nendudi e andi rawanindi abdoulaye ndoy secrétaire général qsems wi 2020 wawano wondi hitandi herindi kono bako fof e bondi vox rutunimu lycée scientifique d'excellence mbu jurbel kanyum dani temedere e ndere temedere madude tadi e ndere chapa di joy e jenay elew be ndani ken wono mention ngaji chapandi joy e jetati en nyari nu addu we nyari woni sababu sursu a rutuna di dum sababu accident badnodo auto route ila touba nyande talata minneni kay wadi
may be njedide ko dogonow jinnodo dubuludi oto gonnodo yesu mum hawre camion no ara mamma dadi wiye boka nyaanya ko wana gongu pop firtuyoto woni sababu vox rutu nadi dum seri keso biteedo cirque noir mbu aya wuji bondi ha ko jamra dubi nawgasa nena habe seriji bondi portunodo plainte sabo jagiri dum mawbe njafo ko POR hunde de be njornana division spéciale de cyber sécurité nene yilo producteur e zubi dumbe Mariam Njai Mbedu wasio debu Julu zuo udum Chalidu surdi Terdi mum Ma wado kuburi Murnade sabu kanyumei Gorku pop habote Kudou hori Halesa teperi Jomum virne Wodu nunjebo Video mum Jomum lato Maidu jokudu E wofde Dumnon Mihadudo Mi wasio Aldubi ñol ngol ndu mbadata sponsorisé sériji poular mbatto fawéde téléji kollitene heno dini men final tawa men une radio télévision fulbe international mi seulement ni mi